Mbele so tawii yiilanooma, mbele kadi yiytetenooka? Ko naamndal ngal naamndii-mi. Kaa ko mawka. Ko yiilaade addanta ma yiytude ka alaano. Oppu haala, oppu cewka. Waɗde ko wattinta ko puuyndam walla ko mbewka, ko kaaldigal addata ngowka. Woppu haalde, aɗa gufo ko njiiɗaa fof, mbiyaa ko puuyka. E nder ko ɗaɓɓitta ko, min ñaaganto ma Allah tan ko yo ɓeydane mbaawka. Tesko, neɗɗo seerataa e ngol ɗoo konngol wiyeede ndaw ko ɓe ndewnan ma heen e ko ngonɗaa ko, yiila ngonka. Goonga nii, neɗɗo yiɗaa eto ronka. Yo Allah ɓeydu jam, waɗa ndeenka. Newaare arata ko caggal ko satti, eey, laato ara sinka. Woto sikku deƴƴuɗo ko jejjitɗo, woppu haala mbonka. Neɗɗo sifre guurɗo ɗoon ɗo omo wondi e wonki. Jaaɗo hannde yeewna, maanaam so miijiima hanki. Heewi ko neɗɗo yiɗi ronki. Ɗeɗɗere ɗeɗɗiiɗo heewi wonde ko nde o rinki. Jooɗɗo ne ɓeydoro njonndam so tawii a yii mo omo sinki.